ammane kadi inde mum taw kadi ene wonde mbaɗi yettode mum goto kala suuɓe ɓernde mum salminte welto o yeetoɗo salminirama ɗon eɗen calmini jokkol Pulaar ɗon kadi calminte jikkumo julli wonde Mamadou Demba Diallo e wallidi makko kala ko ɗon kadi calminte ceerno men ceerno Mamoudou Dialal Dine Ba calminen Amadou Tidiane Kassi hoore feddandu diine ma en calmini Daka FM naaɓe kuuɓal eɗen miiji hannde fidduɗo lefol taw ko jimi Pulaar Assa Samba Sow tawtata wondude e Mamoudou Sow e Adama Bari e Hawwa Bari en tawtata en jooɗin filan mon lefol ngol Mamaliou Bari lega sifaw joni noon ala ko mbatten sona naaten e dawal jimi hen Madina Gounass Gundak wele ndiyam laaɓa beddaji famdungo eddaji ngo ala laabi diineji botale ɗemde haalon famdungo dille jammaji so wona daade janggoɓe donc kango daade wajifaji a nanta dille misikaji a yita soodi simmeji Madina Gounass suurdima to miruji pirli karuji e to suuji ngabbe e soroji ɗo galle ceerno tijjani ɗo diina Allah majjani ɗo koyɗe julɓe pajjani ɗo juuɗe leppi cojjani ɗo wuuji ceerno tardani ɗo dañje basɗo serdani ɗo miskineɓe torlaka ɗo dewɗo gonga lorlaka wonanɗo jiiɗo nimsani jangti fergo kotani est ce que ceerno tijjani duniɗo bindi heddani hay hefereɓe ɗaccani Madina Gounass suuridini ɗo rewɓe rimbo huddaɓe ɓe mbatta nambo guerteji ɓe jeeyata e jeereji ɓe kirata e beddaji ɗo worɓe jakata ɗuggoyde sohnaɓe cura e galleji Madina Gounass suuridini gendinema e gaynaka waali wuuro golloɓe daraniɓe faggudu ɓamtare ɗanniyankoɓe dariɓe waɗɓe radde raddoɓe guura e koltu neldoɓe kamɓe jogui jobdi janggoɓe yo Allah suuɓe fode janji ya barke ceerno Tijjani yimre Abou Mamadou Ba jokkol Pulaar e sawtol Mamaliou Bal lega sifaduɗol gaynaka balla jibba